Aduna umpa. Goto Darame, o walli kilifa. Mami wawla mi yima mi welna mi manta ɓe walluɓe. Voilà. On faami. Joni ko joni appe e yafe. Laawol. Bandirawo moɗi hen ni. E andi tale o. Ko ɗum? Ko ɗum? Ko ta bandirawo. Ko bandirawo. Non moƴƴi. Ko ari jo. Ya. Nana. Ya, ya, sikki ɗo. Onon kadi accere Sonko e. Nden ɗon jande Sonko. Nan. Mi sikkuno. Si waɗi e goɗɗo, on anda no sifori, on anda ko fi honno, on anda no woniri. Goɗɗo waɗu ñooña. Acce haa faamo ko honno woni honno, si memmi noon haala ka. Baba en, andi mama anda. C'est bon, c'est bon. Samba. O kanko e ko ɓe nene goto. Na haala ma on ɗo, yewtu. Yew. Sonko e ngiɗo so wuli lando. C'est bon. Dore, dono zero. Là-bas. Dore no zero. Wonni. O ko ɓiɗɗo mon ka. Ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo. Dramé, Dramé. Ko ɓiɗɗo am. Wolani men laaɓu ka. Voilà. O ko hombol. Ko kan non tumi lando. Anda. Ah, on Dramé anda. Ba ɓe sa bela mi jaabo ɓe. Voilà, a bela mi jaabo. A anda. Joni. Joni non sa bela. A cake. Ari ɗo. Yewtu. Mi wi ya yewtu. Yewtu, lan wonane. Yewtu. Yewtu. Jokkimo, yewtu. Non, ko sariya dewgal. Hatta noon a yurnata, yurnirtata ko, ma bakkotota, bakkitata ko, ɗum ɗon a wiya ko, ko ya wi ko ya poti. On faala yewtu ka. Hey, si Allahu lamɗo tagi fof, fof foti hakkille hakkunde ngal aduna on bone. Ko ɗum waɗi. Lamay hakkil baba. Ko ɗum waɗi. Joni noon ko on ɗon wadde ɗo ko ɗum ɗo wona ko duwani. Goɗɗo ko boni wo ko boni. Si goɗɗo iwi ka mum ari ka ma, wernu mo ha moƴƴa. Anda ko ɗum ko on mo faala. O jiwo, ni bam makko ne ari mo needi. Jentola. Aw, bame ko ɗum faala. Ko mi faala. Ko jam yo Allah waɗan en jam. Allahumma amin. No mi yirma ɗo ni, miɗan welti mi weltaaki. Naam. Ko mi welti hannde o ɓa Allah no accuma ɗo. Naam. Kono Allah no accidi en kono ɓuttu ala. Naam. O sonnaajo, mi addi. Ko winoɗa ko a waɗi? Ko winoɗa ko a waɗi? Min ko min ni mi ñaama e goɗɗo, mi ñaama goɗɗo. Ko wiɗa ko a waɗi? Sabe, sabe. Eyo! E famude. Yo accu famude. On andi ko ɗum waɗi? Joni noon. Non, mi andi joni. Mi sikkude na an jomba ko juuma on jomba. Yewtoray no kiɗɗi tawde sa. Acci famude. Yewte, c'est bon, yewte. Dari ko, o si wonno debbo. Non, min kala yiɗude juɓɓe. Awa yiide ma. O si wonno debbo waɗano sinama. O honno watta jere na kaw ina. Acci reni babe. Mi faala. Acci reni. O jiwo. Wallahi on hersina e lamba. Mi hersintama. Hakkunde ni Allah. Fuɗɗata ko fenande. Si a miijitike gila Allah ittilan Fuuta addi ɗo, a taway ko fiima fii wonani ɓutti. Pelleti mbiɗan, kono piiji ɗi fof no mari laawol ka droit reweede ɗon. Si a yahay hannde hannde Madina ko ma ya ƴetta taxi jokka laawol mo yaha ka. Momuñi. Sa ino mi rew, sa ino mi ƴawal goro ko wurmi cikki, mi rewi ko baafal. Ina anndi ko mi rewi ɗo. Mi fewni ha ko maa ɗo. Accu mi wattana yimɓe. Ko mi wuli koy, si Allah hot nattenan Fuutaran maayaani, ko maa ɗo. A faami? O jiwo, ta hulu nani, ta hulu fus, a nani? O jiwo, ko ɓeyngu maani, ko o mi faala ya joomu. Babe. Hii. Sabe. Andi, ça fait babe, kono Sa hulu. Non, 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 non. Na fi affaire hulugol. Kono waddu ɓe. Ha? Non, andi babe ngono na fi. Dramé, Dramé, debbo naatde ɗo, haray min Fatmata Binta mi waali ko mi maaya. Awa maaye kisa. Ɗo naattaa ɗo. Mi wondir kamilu maayi. Ɓe siraaɓe on anndi on yiɗa hoore mooɗon. Mi yiɗa hoore, ko goonga, mi On jombariima, on addi ɗon hawraali. Mi jomba- On jombita e goɗɗo mo addo. Habbo, habbo, ɓikkam Onon on suka mooɗon wata suɓanaade hoore muɗum, ɓe siraaɓe. O suɓi nafa waɗaali. O suɓi nafa waɗaali. Hey, hey. Ko moni e ma, bambiɗo, bambiɗo, bambo. Bambo, ko ɗum anndira noon, bambidiro. On bambodire. Hey, Dramé, Dramé. A yiɗa yo mi jattu ka. Mi jattu. Baba yahay. Ina mari ko yiɗa. Ina mari ko yiɗa. Ina bamba dada. Yo. Yo me yew. Ko ɗum faalata. Bibi. Ko bulo kas. Ko bulo kas. Hakke, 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 hakke. Dari ɗo. Mi faalaka. Hakke, hakke, baba. Acce, acce mi yetto ngo. Jiwo he. Dare la. Moodi ɓe no haari tew rewɓe. Faamondiren fii. Moodi ɓe hino haari tew. On holli, on holli jama fof ko jikkuji men. On holli. Ko onon woni bandi guinéen ka saare ɗo, ndaari. O teyi. Babe. O teyi. Hey, hey, ko am. O teyi. A faala moodi. Mo faala. Armen, armen, ko blocage. An on a yaltata. Armen. Armen. A so yi. Baba en. Dramé. Baba en. Hakke, hakke. A ala ɓeyngu, a ala esiraaɓe. Hakkunde ni Allah, a ala esiraaɓe. Ndaare lan ɗo. Sinan ɓe yawataako mo ɓe yawola yeeso men ɗum. Enen ɓe accanan ma, ɓe accanan. Ko mo ɓe accan? Ndaare lan fota. Ndaare lan moƴƴa. Wi'uɗon on jomboyi yo majji, ka on faala. Jento lan mi wi. Non, mi landi on. Janngo ɗon susti e ko mi landi on, baba en. Min mi addu o hollugo suka on. Si welii mo, mi jombana mo oo ɗoo. Si welii onon ɓeynguure, ɓaa ko enen wondi ɗoo. Awa, haa ko ɗum wi'uɗon. Hii, si welii yo. Très bien, ala. Min mi jaabanto moodi am, mi jaabano hoore. Jaabano hoore ma tun. Mi jaabanto moodi am. Ko annduɗon fii Dramé ko ɓiɗɗo. Ko ɗum waɗi si min o alaa ɓeyngu. Ñalorma ɗo o laaɓoto e hoore am, mais si mi ɗi ko min laami. Ka toonu kan. Ko min laami. Accee hakke baba en. Natte mo ko faalaaka, mo haali tew rewɓe. Ko kanko mi nani. Meɗen, meɗen yoni mo. Meɗen yoni mo. On yona, ko yonnirɗo mo o ko sonja. Ko jonnirɗo mo o ko sonja. On heɓataa ɓiɗɗo. On heɓataa ɓiɗɗo. Mi heɓataa ɗo tokora. Mi heɓataa ɗo Samba. Faabo lan. Min. Samba, Samba. Patron man habe mo wona mi fokkiti yaadu ko haala wonde on wonde mankata. Yo ɗaɓɓude debbo kirminde. Ndaare mo ila wari ɗo, o wona na toon woro woro naade ɗo. Toon fijiri o sa e on ɗo. Mi anndaa sinan. Jento lan, adde. Min ko ɗum mi remarque ɗo. Ko haɗi o wawla. On jaaraama noon mi yehi. Jente lan, ko haɗi o wawla. O ko ne'aaɗo. Yo. O no teddini mawɓe makko ɓe. O waata o teddingo mawɓe makko ɓe. Helli faa ɗo, min mi ƴetta mo, mi adda mo ɗo, o yawoo lan. Ni ni so o jaabike ɗo, haala ko min woni yawaade. O mo yiɗa. Min ndaaru si mi memi. Oɗo ɗo. Baabe. O watna yi hakkunde Allah. Wallahi, o yi'ay ɗo ko yaha. Min ɗo accana hakke min. Yaw ko golle ma. Accana hakke min. Ko gasa noon. On yi'ay jooni ko Allah. Min mi wi'i, moodi am fala. Koto Darame, o walli kilifa. Mami wowlami, mami welnami, manta ɓe walluɓe kilifa. Staff Darame, ɓe walli kilifa. He, ngol Sonko ɗuuɗi. Allah yoɓu on. Nani? Yo Allah yoɓu on. Kono noon, a ari. O yaay woni. O yaay woni. Mais yaay kam woni. Anndi ɗo jooni. Ay, Allah waɗi jooni patron faalaaka. E min haray mina faala o ɗo. An ga faala? Wallahi. Min mo welan mi ha. Wayɗa welan ma. Ay. Ka welan mi ha, nene accu boodi. Faamodire, yambi. Goɗɗo mo wuri. E lam fi Allah. Mi walle honɗum mi addi mo ha hewti fof waɗi mo ñaa. Walla ɗum. Ay, lan ka. Pan. Pan. Eh, wambo. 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 Na, ko gate mo dere ari. Ɓe alaa yiide. Yaa. Aya. Wonɗum woni. Waay. Ko honno? Aduna ndiyam mi sulmo, mi alaa yiide. Ko honɗum noon waɗi taw tumi adda? Ko honto wonɗaa taw? Ko farñitere, awri e ma. Na, ko honto wonɗaa? Samba, ko honɗum waɗi? Yetto lan ko honɗum waɗi? Ah, aduna ndiyam mi sulmo. Yitirande. Ko honɗum mi addanta ndiyam? Ils ont gâté moi aussi. Mi haari ɗo, mi haari. Ew. A haari, mi alaa no. Eh! Ko ñeddu ko ñaɓuɗaa kaa ko kuyer. Ñeddu ko. Ay, deeray, min watama ɓannande ndiyam, mi alaa no, ya min few. Billa, min ko min. Mi wonno ko debbo criminel ni. Mi wonno ɗum. Samba, wonir kamilu Samba a feeti. A lanni feeto fengere. A feeti a ɓuri dara. Jooni o waɗi lan feetude ka e hoɗo ngo. O waɗi lan feetude nder ke. Kono yo Allah yoɓu on fof gollooɓe gollante. Mi wondir kami. Darame noon hettay. Few o hettay. Haa. Yiɗuɓe kilifa, si fof tumbodiri, hara no waɗa. Oh, boy, ah. Oh, ko waɗi? Ni e saw fere. Voilà. La huti, chauffeur jo marɗo fere. Tak, tak. Chauffeur jo marɗo fere, la huti on chauffeur. Yalla, ya ta, ta fere ngalo. E way, giɗo wona doole. Wayo giɗo wota yangano mo fala kama nani. Ah, vrai. Woy, giggol wona ɗo. Oyo giɗo, wota yangano mo faalaka ma nani. Min ɗo moya, mo faalaka la, mi faalaka mo ɓeya. Sini, sini, bi mo faalaka la, mi faalaka mo nani. Mi yewtanano ɓe, mo faalaka la, mi faalaka mo nani. Min ni ɓeya, mo faalaka la, mi faalaka mo nani. Sikkunaɗo, sikkuɗo na kañum, mo faalaka la, mi faalaka mo nani. Hande ko weeti ɗo, mi faalaka la, mi faalaka mo ɓeya. E woyi giggol wona ɗo de. Mo ƴetti jiwo, tayangana mo faalaka mo nani. E woyi giggol wona ɗo de. Gore. Si anelaka hatti, wala hota kama ko jiwo. Gore, ka jiɗo a gite. Nene gotal. Bobor laba. Fotun. Yiye ete jura. Ari takko ando gore. Min. E yango di. Ayam. Jamfa maka. Na jamfa. Min aw kattala e bori mari. Ari fi Allah. Na da tajilan. O, oy, astafurlah. No salam mi sele. Ey. Mi firti. Ila andi Islam o. Sa nani be inna dugula. Kono tawi si kay ko humpata. Acciya, gore acciya. Artu fi Allah. Min. Dande wa ma ala nder. Ko ɗum ɗa ɗum de. Dande ala problème. Ari. Fi Allah ari takko Allah. Awa inde mawɗon wolama Allah. Eyo. Naam. Mi Yo. Ɓuri he. Jooɗiɗo. Ɓuri taƴƴinaade. Yo. Non, jooɗo, jooɗo, tu jooɗo. Min mi mawnikinaaki. Eyi ko. Hiɗa anndi mi hoolor mo. Ko Samba, accu fii Allah, mi accu fii Allah, ta memminan fii Allah. Mi wondir kam, mi accu ta memminan fii Allah, nani? Ka dérange mi e goreejo am, meɗen yewtude, mi e neene gooto an o. Fii Allah. Ko e neene gooto. Sa yii mi yehi mi naati ko ma mi jombanima. Ko dimo jombante. Ko dimo jombante, ko a dimo bii dimo. Ko a lasiri ɓii lasiri. Min. A haali goonga. A nani? Mi faala. Eey ko o mawɗo wonɗo ɗo. Sa yii jooma on tuma o, tuma o ƴette reedu bona ka. Ko mi an goɗɗo ina da ñaaɗi. Kono mi andirama karama ko yaaga. Pellet. A yahata karama ko. Hiɗa anndi mawɗo on o yawɗo ɗo haaji. Kiikala on ko. Kiikala on. E poccutu. O seelete e na seele nder ɗo. Sa yii suudu no jiiɓiti. Himo yeeso, himo ɓaawo. Kama ɗo dow. Ɗo. Pellet, a woli goonga. Sa yii ɗo no jiiɓiti. A woli goonga. Himo yeeso, himo ɓaawo. Mi faala noon gore ɓa, mi anndirama bonki. Mi anndirama jamfa. Ila hooli haqqille ma ɗen. Si mi yewtima a faamay. Ina huɗaaɗo. Hi? Mi faala ya faama. Mi faama. Faama lan ko moni wala. A jooni a faalama ye yewtu. Ala problème. Andi, andi. E ɓe nayi. Accirni, accirni, mi andi, mi andi ka giɗo an. An kadi, mi andi a sey a sonkay kono a warata toon. Ala. Min kadi, monike. Ko adi adi kon, si mi falje ma ɗo yaafo. Awa, mi yaafike. Nani? Mi yaafike. Haala nan faale ma, koyne. E mi faala. Ay o jiwo makko. Ɗum nani ko ñande mo wona fe jooma o. Ɗum mettan ha feƴƴiti. Mettan ha feƴƴiti ƴeero. Goonga ma. O jooma o no laba ɓuri mo, na Allah tagi ɓe. E wo an, a ala yiɗo takko makko, a ala yiɗo takko ɓiɗɗo ma o. Vraiment ɗum no mettiti mo. Yo anda ko Allah waɗi. Ko Allah waɗi. E si Allah huɓɓini, a ɗanninta. Waɗa. Yo. Jooni noon ko mi faala. Miɗa faala jooɗuɗo jiwo. Go'o, wallindiri habbo to annda ko fiyon mum. Wallindiri e joom ɓen jiwo goo naatinen o suka ɗo o. Si e joomum ɓurtini. O ɗaɓa ko ɓii karamoko. Ɓen ɗo mi yaltina ɓe few. Yo. Lutta enen fof nder ɗi gaari mi nanaali. Ko ɗa ko. Lutta enen o ɗa yaltata o mi nani, mi nanaali ɗum ɗa. O ɗa jiwo, yo yaltu. Kanko e ɓen makko. Marama. Waɗe fof, waɗe fof, kamɓe ɓe yalta. Si o yalti, bam makko yaltay. Ɓe yalta. Goonga ma. Lutta enen ɗo ɗiɗo ɗo. Goonga ma. Min siɗa nder ɗo. Mi hooray har ɓerna no waali. Mi juula har ɓerna no waali. Parce que laŋani ko makko ba, imo ko ba, ko ɗum mi faala. Way. Wallindiren. Goonga. Yewta e siraaɓe maɗa, suka ngo. Ɓiɗɗo ma. Fii yo wakkilo o juumo mi addan, awna addande mo. Wakkilo o jomba on ɗon, fii yo ɓiɗɗo ma o foofo ore. Wonko. Anda to wonko woni anda ɓe partenaire. Hey, a wolani lan ko mi nanata. Gasi jooni. Boɗali mo ƴaali golla woni tawaaka. A noddi giɗo ma binde ma. Hara ko ɗum faala. Ay ɗi dawaɗi ɗi. Ɗi moƴƴana. Ɗi dakal. Ɗi. Ay na fi mo jindiro. Ko mo kadi ni, ko mo kadi. Tan ko kuta haɓɓe ɓe seeɗa. Anani. Acce diransugol men fi Allah. Ko feeti non. Acce ɓe ɗuma on ɗo won so wansa mon ngo. Anani. Jooni ayi hay o programme ɗa ara anndinanno la, anndinanno e lumbayno. Kono ɓa fokkintini programme ngo. Sen haldi tun. Miɗo anndi, miɗo anndi. Gero yiɗe suka. Si tawi tun hawri o, oɗa jombama, oɗa yalta. O yahay. Na problème. O yahay few. Billahi wi wawa si laatike. Mais. Nani? Alhamdulillah. Sa waɗani lanni, lutta ko ɗum. Yo ɓernde ma waalo. Eyi ko. Eyi ko. Yinno satti. Ko duwaɗa fewjude ɗon sa fewjaali. An duwaɗo fewjude on ala heɓi mo ne. A faman lan gila law sa famanno. Min ko an ɓurani mi oɗa. Aɗa wuure ande de. Juma o ala problème. Dallet. Wonay nga. A waɗani. Awa, ande ka ɗa ɓorni. Ye, menen ɓen ɗo ɓe memotake ko sare ɗa. C'est comme ça la vie. D'accord. Hey, ko an Samba. Kono yirɗa kono feƴƴude ko kadi. Aha! Hey, waddoyi. On, o wuɗo memi piore. Andi si tawi goɗɗo no falno accutude goɗɗum a ɗibbi, appi, ti a appuie le bouton, waɗa ɗum touche. Ko touche tawi wonde wotere. Voilà. Ɗo ko mi ɗo, galle ɗe régula, go'o. Ɓe wi tun lan feeti, kono jaka feetuɓe no heewi e nde, ɗe galle ɗo. On andi baaben ɓeya ɗo ko woni wadde kamɓe, baaben patron on ɗo. Yewtere nde ɓe fuɗɗi ɗo nde mi nani. Na jooɗi ɗo mi nani. Allahu akbar no hulɓini. Ko haala trompugol waɗa karmo ko. Naada piiji katabaji. Min le min ka affaire karmo ko ɗuma naati wo mi tawa kay muɗum. Bon, on faami ko moni wolde ɗo kon. Mi nani, way say ɗo hiɓe wiya ɓe puusa ma baaben patron yo ɓe jombu. Ɓe jombu. A yii ko kamɓe on memminde problème. Si ɓe weddodi ko si waɗi piiji tun ɓe bugoto e maɓɓe. Kono ɓay onon ɗon jooɗi ɗo. Hiɓe jooɗi e ñogo baaben mo ɗo ukki ɗo haalaji bogo baga ɓay ɓen ala ɗo. Ɓay on andi e weldi, ko enen ɓuri weldude ɗo. Mi wolna en ko feƴƴata ɗo kon kala ko mi nani. Si Allah jaɓi, hootay ton. Ko onon andi so memminay problème, so memminta. Na noon so memmini problème, aro inno ko min woodi kadi, sa ɗum woloyta hande kadi ko on feƴƴude ɗo. On faami? Eyo, haray ko ɗum ɗo. Feƴƴi ga. Jiiɓoldu ko ɓe woni jiiɓude ɗo inde mon kon, ɓe coko cokonno. Ɓe woola fii baaben mo. Si mi woodi ɗum, on nge huɓɓay. Kono mi alaa woodi, ko mi anndi on tun, ko ɓe jokki kon ɗo moƴƴa, e fee baabe mon, e fee mon. Bonnu ko inde mon. Problème alaa. Jon toujours ɓa Allah waɗi ko an jooɗi ɗo. Ɓuttu noppi ma ɗi moƴƴa. Hettoɗa. Fus haalta ka galle ɗo, a wonɗo ka dambugal ɗo, hara nanaali. No waawa wonde wombo nanaali, parce que o heccata nokku ngoto. Mais an jooɗiɗo ɗo, on anani. Hara miɗo udditi noppi min kadi. Ok. Nanande? Ah, si nowru an holti, nowru mon holtay si Allah jaɓi. Kono noon on anndi, ko honɗum min ɓurla mettude ɗe galle, yimɓe ɗo ɓe welata lan. Samba, woy!